جم نبلو لول جولي نولادو ين جولي بردو فو تغرادو بندي فو يا رسول الله يوين بي جودي فو كو إيمانو لادو الله ربي بخير العربي حبيبي ربي إنم نولادو سيدنا محمد حليم سعدي أنت سعيدي بخير العباد يعني نولادو مويني نتشبادو ونوني غنادو بيتي دو باسو توتا نولادو سيدنا محمد نجي مومي اكوي دول وجاكيمي ادوينغول ويرنمي اتشانغول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. جتو دي نغودني الله تقلو ويندرين دي وبرني ندنك إدو كلا تغو وتغي أفندي تغو ندو هاتمي وسودي دوم ويوني دوم يرمين دي الله إكسل يوون إكوهو من محمد نلادو الله صلى الله عليه وسلم وحسنا دندانغال كوريج مكو يووندي بمكو bandirabe julbe musibe tedube yibi yankobe ayaw men habrirde Sogis TV tay ko e der yewtere amen yewtere mon yewtere men wiyetende ngurdam nelad Allah sallallahu alaihi wasallam de gandi jamanki o en jihino ha jittiden de nelad sallallahu alaihi wasallam jibina de o yi aduna ko don tongirno den e wa podano den bandirabe e jamma hande o kon yaade ha jettoden wahyu makko kanko sallallahu alaihi wasallam holno wahyu arde makko kon tan ko adi eden jafno bandirabe sabu so tawi wiyama na Allah sallallahu alaihi wasallam jibinama yi aduna ale sago kalen muina makko holno muiniri hol be o muini e indi mun e wa dum kadi holno yaruno hol kawisaji kadi Allah fenyino de wonno kanko dendangal ngurna makko kala nyalom e kala saha ina jogino Allah ina feenira e makko kanko sallallahu alaihi wasallam fodde gidgol Allah e makko fodde moddere makko fodde teddungal makko fodde bural makko e dow tagoje de kanko sallallahu alaihi wasallam wadi e jamma hande o ko don natirten ko don nayorsuden to bangi muina makko kanko sallallahu alaihi wasallam ko adi dum non eden jetta sababu baddo hat jooddendo eden kala ko yewiti e ngurdam nela sallallahu alaihi wasallam woni chairman cheno Aliou Thiam eden nyaago Allah teddudo towdo yo taxmitiri en juudgol ngurdam makko kanko eden dangal jiyaabe Allah mujjibe baabe no makko de wonno ko kambe ngoni lomtibe hande annabi o nela sallallahu alaihi wasallam e wallude yimbe be e diini mum en e wallude dum en no jidiri Allah e no jidiri nela Allah sallallahu alaihi wasallam yo Allah junnan en balde mabbe kambe fof eden jetta kadi ne on mo ganda ko mawdo men ciar men tungnorgal meden hon Alhaji Malik Sy radiyallahu ta'ala anhu de wonno bidi heewide kala ko mayi e ladde ko jawngal roli sa yi hande en bawi enen be joda do eden kala ko yewiti e ngurdam na sallallahu alaihi wasallam dum won liggibi dum won tampube e dum won wittanbe men dum won yogo noybe men dum ngatteni men dum ha yettin dum e dow juude meden kanko Alhaji Malik Sy non tungnorgal men gal ko hena jia e baado kadi ne Muhammadul Bushri mo ganda ko neddo teskindo to bangi yiddina sallallahu alaihi wasallam gulle hen golutide eden jetta Allah eden jettabe eden nyaagonobe Allah de Allah beden tabe mojjere kambe ben don mobe men en calmini non dendangal bandirabe de wonno yewtere de eden tini wonde e de weli kala julu mawbe be e sukabe be kam en fof en batti hakkillaaji mumen e yewtere de wana minen non yewtobe be ala wana ko min jewtata ko gidgol mon e nalaa Allah sallallahu alaihi wasallam fosiri non ay gol don giddul gol gol jiddon nalaa Allah non gande koy Allah tinni mon gol kadi ne ko Allah teddu towdo woni jobowo
yidan bi dum ne laa dum o yo Allah rendinen enen fof o yoɓa en sabu barka Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala an dum non en dokkat musidɗo men giɗo men sehil men hono ceerno Ibrahima Ba o natani men e gurdam na sallallahu alayhi wa sallam holno muynam makko yaruno. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين صلاة تعرفنا بها إياه وشفيع المذنبين صلاة تعرفنا بها إياه وإمام الغر المحجلين صلاة تعرفنا بها إياه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين صلاة تعرفنا بها إياه وسلم تسليما كثيرا بندراب جول بي الحمد لله رب العالمين يتوري ودني الله كدي دكوري ان واودي جوط دادي ها هنني إذن تيمت إذن جاوت إكو فاتي إن غورنا رسول بلاقي صلى الله عليه وسلم الله أتري من دو جمع هندي يوتي دي إمون من شلمين أون njuro on e salminago endam e salminago diine e salminago l'islam e salminago gilli salminago jottindiral e alhamdulillah Allah artiri en do kadi e odo jamma jokkande en kadi gurdam dam kanko nela do Allah sallallahu alaihi wasallam eden gandi koy lewru makko gonden en kirjinina kadi julbe be lewru ndu so ari goto pop hol himme mum no foti fodde hen hol yidde mum no foti fodde hen hol darne mum no foti fodde hen eden gandi kadi gel lewru ndu tuggi julbe be fof tini wonde wonko wadi wonde wonko kewi goto pop nana watti hakkille mudum e ko faati e gurnam annabi sallallahu alaihi wasallam gandunode hen nana hala mo andana hen nana hedo kambe be do dendi baraji di eden beltani kadi eden ciftena koy men kadi ha hande koy yemirore gonden yemirore ciarno men gido men ciarno Aliou Thiam koy yemirore mako kalten do hen ko faati e gurnam annabi sallallahu alaihi wasallam eden jabi yemirore de o yemiri en jodaade do e halte dum de kadi eden dofti kadi yemirore mako de kadi dum woni yidi ton tan nela ton Charlie Cham eden jidi wonala en so nelina annabi sallallahu alaihi wasallam eden jidi kadi nela annabi sallallahu alaihi wasallam wadde nyaawa yettaade lamdida hande non ko to jaarano den baade annabi sallallahu alaihi wasallam jibinama alay sako muina ko gonga dum ko aata Allah Allah kayne wawno wurnude annabi sallallahu alaihi wasallam taw wana omo muina taw wana omo nyaama taw wana omo yara kon Allah wi Allah mi wadani non an ka naddo no yimbe beeni qul inna ma ana basharum mislukum minkum naddo no modon ni mbidi nyaama no nyaamoro ton mbidi yara no jarda ton mbidi daano daano so don mbidi rasulun de sirton dum wadi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o muini ha ganda wonde ko neddo Allah wadi mo ko neddo no yimbe beeni hol gadiido muinin dem alamdima holko feeni e muynam mako alamdima so hawri e welede Allah e tuugargal men Alhaji Malik Sy radhiyallahu ta'ala anhu e ko addi hen e ko keftuden hen e defta godde e kunedo seram e men e mojju e men ma en jawtan don yimbe be so hawri e welede Allah Alhaji Malik Sy wi antu mimiya min ba'di walidatil mukhtari arda'ahu suwaybatun laban al masruh dhil harami awatikun kunna abakaran halimatu ukhra indaha min bani sa'd dhil karami wa ummu farwata be do ngoni muynin be nela Allah sallallahu alaihi wasallam yumma ko aminatu e korda abi lahab bin nabi suwaybatu e halimatu sa'diyya e horbe e rewbe tato goto hen fo wiete ko atikatu ko bani sulaymin ko dom be jeya e debbo goddo on inde mu halaka wiyama ko awanatu wiyama ko khawlatu inde ndene lura inde ne halaka de andaka e goddo en wi ummu farwata be do muynini nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam adi muynin dem ko yumma ko nena aminatu de nabi sallallahu alaihi wasallam telli ha ari e leydi ha kawisaji baddi heddi badina jewtirden nyanden ni ciagal dum yumma ko rokkimo endumum nyamurundu o muyni hen fadda ko Allah haaji rokkimo endum nanurdu o muyni hen fadda ko Allah haaji yumma ko muynini mo fadda balde jeenay ha ko jibina nyande balde jeedi de non man aqqa anhu bi shatin yawma mawlidihi fajadduhu shaybatul mahmud nyande nabi sallallahu alaihi wasallam dani balde jeedi di tani ko shaybatu woni abdul muttalib hirsi jawdi mawdi fadde ko baba abdullah no wadde ko on wadini modum o wi mi hirse jawdi mbidi inna tanira gelam ngel yimbe be fo ngari bi bismillah hono biida mo hono ginnirda mo o wi mi inni di muhammadu
ɓebi enen de ndeɗo inde en gandade ɓiɗɗo wiyede Muhammadu enen en ganda ndeɗo inde ko waɗi mbiɗama noon o wi ɓinguelam guel ɓinguel yooɗi ɓinguelam guel ene feewi ɓinguelam guel ne uura ɓinguelam guel ne ɗaati ɓinguelam guel ne arde barke ɓinguelam guel ne arde yaajede mbiɗi jorti guel ɗo ɓinguel so mawni Allah waɗat guel jettateguel suwa guel wona lamɗo yimɓe jettamo suwa o wona galo yimɓe jettamo suwa o wona kaara e sere yimɓe jettamo ma walla o wona gando yimɓe jettamo wodata ko woni ɗum waɗi mbimomi Muhammadu ayi Allah longini Abdul Muttalib yo wi annabi sallallahu alayhi wasallam Muhammadu te ndeɗo inde Allah windani ɗum nelal Allah sallallahu alayhi wasallam to dow asmanuji ndeɗo inde nde annabi yummo annabi sallallahu alayhi wasallam dañi lebbi jeegom ena kaali ñanden garɗo makko ɗoyngol o wimo sa jibini o mbiyamo Muhammadu ƴew yummo annabi sallallahu alayhi wasallam ne woni e nder suudu yimɓe ɓe mbimo hono mbiɗa ɓinguel magel o wi min de ganni yimi wiide ngel ko Muhammadu ɓe mbi ko waɗi mbiɗa ngel noon o wi e ko ɗum tan jamirani kono o haaldani e taniraɗo o taniraɗo o noon bowal to ene wonde worɓe ɓe nde jammuwol ngol hirsa ha gasi wiyano ɓiɗɗo wiyete o yimimi wi Muhammadu teɓe tintodirani kayisaji Allah ko Allah tigui wi annabi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu aɗa ndi holko Allah wiide annabi sallallahu alayhi wa sallam Muhammadu li kawnihi ahmad al khalq tagore Allah nde pop so rendi annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓuuri yettude Allah annabi sallallahu alayhi wa sallam kamɓe fo soɓe nandi annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓuri yettude Allah ɗum waɗi sara Muhammadan Allah wiya Muhammadu joni noon kanko nde o jibina ha o dañi balɗe jeeɗiɗi o inna balɗe ɗiɗi fawi hen yummakko ene muyninamo caggal ɗum itti korɗo bi Abi Lahabin biyeteɗo suway boto o rokki on annabi sallallahu alayhi wa sallam on ne muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam on wiyete ko suway boto ena kaawi noon ñannabi sallallahu alayhi wa sallam jibinade Abi Lahabin rimɗinimo ñani hen kanko weltinnomo Abu Lahabin omo joguino ɓiɗɗo ene wiye masruhu kanko o suway boto korɗo o on ɓiɗɗo noon ma en kaaloy kala mo annabi sallallahu alayhi wa sallam renduno kosam jaɓi Allah ha hidde oɗo masruhu e kawisaji Allah ma en kaaloy ɗum Allah maalik sikkari ma haaloy ɗum kanko suway boto o muynini nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam labanal masruhi kosam ɓiye ko ɓiyete masruhu o on taw ene muyna kosam muɗum hen o muynini nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko woni immo e muyniɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam caggal ɗum awati kun kunna abakaran ƴeew boomi tati hen goto fo wiyete ko atikatu ɓe jeeya ko bani souleymin ɓe tata muynni annabi sallallahu alayhi wa sallam hono ɗum wayi boomiri hen goto arno galle annabi sallallahu alayhi wa sallam salminde yummiraɗo o o tawi suway boto jogui annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi suway boto addami ƴetta ɓinguel ngel suway boto rokkimo ƴetti ɓinguel ngel annabi sallallahu alayhi wa sallam heyɗi yiɗi muynude tan endu makko ndu feɗɗi kanko debbo bomir ndi meɗara seede o yaltini endu makko ndu tan o yi ene feɗɗa o tawi endu ndu ne heewi kosam o muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam muyni te o meɗara seede o wiyete on wiyete ko atikatu on kadi ñande endinde ñalawma goɗɗo kihiɗo goɗɗo ari kadi on kadi wiyete ko atikatu on na kadi hono noon waɗiri meɗara seede ñangge annabi sallallahu alayhi wa sallam endi o mbaɗi kosam muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam goɗɗo kadi ne wiye atikatu kamɓe fof koye leñol bani souleymin ɓe jeeya on ne kadi ari kadi beetawe muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam te meɗare seede ɗum woni ko alaji malik si wiya awati kun kunna abakaran atikaji tati muynini annabi kamɓe fof koɓe boombi ayo kawise sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e halimatu ukhra halimatu nene halimatu saadiya on muynini annabi sallallahu alayhi wa sallam caggal nde atike ɓe ɓenni yumma halima muynini annabi sallallahu alayhi wa sallam ma en kaal noon holno ƴettiri annabi sallallahu alayhi wa sallam holno nawir ɗum holno muynin ɗum ma en kaalo e sahawuri e weleede Allah joni goɗɗen koye limɓe tan limde tan muynin ɓemo ɓe e ukhra debbo goɗɗo kadi min bani saadin jeeya ko bani saadin ɗo nena halima indaha on muynini nena halima nena halima ƴetti annabi sallallahu alayhi wa sallam nawi ɗum leñol mumen hawasina e bani saadin debbo goɗɗo ariɗo ñallude ɗon e galle he on o ƴetti annabi sallallahu alayhi wa sallam enɗi makko mbaɗi kosam o muynni annabi sallallahu alayhi wa sallam on noon debbo inde mum ronkama ande to serene luura ɓe mbi o wiyete ko atikatu ɓe mbiyete ko hawlatu ɓe mbiyete ko awwanatu ɓe mbi da innade andaka wawi toon muynni annabi sallallahu alayhi wa sallam o yeehi ɗum woni ukhra goɗɗo kadi muynini toon e ummu farwata debbo goɗɗo ne wiya ummu farwata muynini nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nena aminatu o muynini annabi suway boto o muynini annabi boomi tati ɗi kalɗen bani souleymin ɓe muynini annabi sallallahu alayhi wa sallam nena halimatu saadiya muynini annabi sallallahu alayhi wa sallam debbo goɗɗo o mbiɗen muyninima galle nena halima en ganda inde mum muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam e ummu farwata ɓeɗoroɓe jeetata muyni annabi sallallahu alayhi wa sallam amma ummu aymana hawlatun wa cheyma u hunna alhadinatu semi debbo ene wiya ummu aymana ko korɗo mum bammakko
hanki da ba makko sanki ne walla hiccanki da ba makko sanki ne won ko ba makko accuno kisa taw ena faadi ena kebaani dum halde e ko ba makko accuno nabi sallallahu alaihi wasallam roni ko odo kordo ko hentiya nabi e ummu aymana on ummu aymana ko mawdo non ko kordo kordo ko mawdo ma hecci yummako walla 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 jibi walla walla buro don ni on nehi annabi sallallahu alaihi wasallam ena wambamo ena lotamo ena bornamo cumci ena ettamo dum woni neete kono o muyni annabi sallallahu alaihi wasallam dabbo goddo ni wi'e khawlatu on ne kadi nehi annabi sallallahu alaihi wasallam ne wambamo ne lotamo ne ettamo goddo ni wi'e shaymaaw shaymaaw ko bi halimatu sa'diyya to ne hoyito neena halimatu biyum ne wi'e shaymaaw on biddo annabi sallallahu alaihi wasallam tayi ko ma yara hidde duubi jeedidi jeetati ko biddo debbo on ne ena wamba annabi sallallahu alaihi wasallam ne wamba annabi sallallahu alaihi wasallam yummum dum woni siyan ko bindimo wonde woni hi annabi wana o munehi annabi ala ko mo wambananno annabi sallallahu alaihi wasallam wambananno yummo ko annabi sallallahu alaihi wasallam be do ngoni nehbe nulaado allah sallallahu alaihi wasallam hade men yahoyde no annabi sallallahu alaihi wasallam yari to yihito kaawi saaji di hono badirno mi jubban ma do seeda muynirde makko be hol kanyumen danya gadal kebi be o muynirde be kadi holbe an wa fi sururi lghina an kullu murdiatin khayra albariyati kanat min dhabi salam daftar ni wi sururi lghina ko sharhu e mawrdil hani fi mawrdin nabi sallallahu alaihi wasallam daftar ni wi mawrdil hani fi mawrdin nabi sallallahu alaihi wasallam sharhu den daftar ni wi sururi lghina on winde sharhu o wi kala me o muyninde annabi sallallahu alaihi wasallam o jabi allah ona fi ar jingo kabe pabbe jabi allah hay yumma nabi sallallahu alaihi wasallam de annabi sallallahu alaihi wasallam nela taw yummira do sankima kono ma en kaloy hak suyudi wi annabi sallallahu alaihi wasallam darima e qabri yummum allah wotri yummira do dari o wi nene min allah neli kam ko tiagal ma ko birnida ko yumma ko wi mi jabi e bingelam kan nela allah sallallahu alaihi wasallam yumma ko fuddi mayti yumma ko may ko e islam ma yumma ko nari aljanna o darima e qabri ba mako kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o wi baba babira do allah wurtindu be kaldi o wi min allah neli kam tiagal ko birnida ko babira do mi jabi e bingelam wonde kan nela sallallahu alaihi wasallam babira do may ko e islam babira do ma nafi aljanna su yudi wi dum do allah wadi dum galo tedugal annabi sallallahu alaihi wasallam te ko dum gonga ko firtata ko kala meddo muyninde nula Allah sallallahu alaihi wasallam jabi Allah natu yi aljanna be do robe jeetato kambe muyninde annabi kambe fokko be natu yobe aljanna hol annabi yari fu biida to wa kana fi sanatil ula yusaqu ila halimatin binti abdullah hitande annabi sallallahu alaihi wasallam arwanire makko de o jibinande annabi sallallahu alaihi wasallam soggama faade nena halima ey tiagalde balde jeenayi de benni yumma ko muyninimo biiden rokkimo debbo goddo ni wi'e soyboto kordo ene muyninamo fadde kene wana balde nogas walla balde sappo e joyi nena halimatu en bani sa'd do gummi jeeri be gari makka ko be rewbe goor fo ene waddi mbabba be gari ko ƴewdo sukaabe e muynin ene jode ko miskineebe allah to jeeri to kam fo be gardi makka do halima non kam fof kanko buri wonde miskino kanko buri wonde basdo e mabbe mbabba makko ba ko mbabba kornya wawa yaade o ala ko nyaami o ala ko yari chomchi makko di ko limcho o badi ko limcho may kon ndaw arata de sa sawi bandira pate kam min mbabba wawa yaade be mbi ah tampini min ah tampini min min padi min tampi sa sawo hadna nan halim pate kam non habe jetti makka kam be rewbe be fof be be jaha habe ngare galle annabi sallallahu alaihi wasallam bu sayri haydo hala jot kanon o wi wa badat fi radaihi mu'jizatun laysa fiha 'anil 'uyuni khafaw إذ أبته ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم عنا غناء فأتته من آل سعد فتاة قد أبتها لفقرها الرضعاء أرضعته لبانها فسقتها وبنيها ألبانه النشاء بسيدي هاي دوها جوكا شر ويموين أنبي صلى الله عليه وسلم كاجس إنه هين روب بين غرين دي كلا هين غرب غل أنبي صلى الله عليه وسلم سويا ما سويا مبي إمن جدي موين دي چوكول ويا آها چوكول كينام دو إنه جدي موين دي بين غيري ɓe mbiyata bammaggel woni min kalde muɗum ɓe wiyala bammaggel noon so allah wuuraani ulna ma filiyetimi anna hana mbi ali aliyetimi waba alɗindi min i aliyetimi bamu wuurani komin dañata e muɗum ɓe calo muynide annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe jaɗaka debbo fo garnoɗo ari ha galle annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam o sali ɗum o wi kanko muyninta annabi saabu annabi ko basto bamu wuurani nene halima ne nani debbo ɓiɗɗo goto nanɗa kono kañum ɓiɗɗo yimɓeɓe fo calima muynindemo kanko ne o sali yaade to ɓinguel ngel o yeehi omo taaroyo e wuure he kanko ne kanko no yiɗa ɓinguel ngel
bingel ngel yim fo jida ngel bama ngel wurani kanko no yahu yirlo wure he kala galle mo arimi wima ko lim ko miskino Allah ko limci o borni o sa yimo cerno ayida hayro kudum formandie mo o yara cerno ala ko itri bi ndakam o yataw be min de bidi emin jidi muñan tegal be biya e ya no doyi muñino war min kalde mum o yala ko min kay muñino bi an ya min dokko ba bingel abi mbaro ya an kay ala ko nyamda ben nakari chaloma sabu kanko ko bas be o artu no be gor fo dañi biddo e dara makka kanko dañani o wi min mi hotirni wur amen mi dañani bingel ne hersine am joon no ngel alyati mewil yemi ya rammi nangado yemi ya min o nangiri annabi ko gantu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ay o do saha jarani sa'un kabirun fi kafalatihi wa bil halimati khassal qadru min idhni wal sal marj malik si halu dum ayne annabi sallallahu alaihi wasallam yonti muñu net hunde yeyni dow asman wi e tagore Allah annabi Allah o yonti muñu net holni howom ponji di fof dendi kullan ladde barode en pobbi en ciowli en hunde fo rendi bi Allah rokku min annabi ma o araga der ladde min ni hamo liddi mayo e ko woni der mayo ko hojjito gile pucci mayo en ha e noroji en kanji fo rendi bi e Allah addan min ga der mayo annabi ma o min ni hamo jinneji bi e Allah adduga annabi ma o ta amina min ni hamo malaikaaji bi Allah ne ma o addu do asmaruji min buru wadde min ni hamo jara nisa'un kabir lural mangal wadi e neda nabi sallallahu alaihi wasallam yum halim nan gallu men tinani jango so fini ko dawo makko wa anda nyede hen hunde ewni kambe fof be nani kala ko wana neddo nani wi kuffu faqad khassa Allahu hadhihi as-sa'ada bi halimati as-sa'diyya kuffu on foccuro de Allah wi rakkani on faqad khassa Allahu hadhihi as-sa'ada ngal do malal Allah herti dum ko bi halimatu sa'diyya ko halimatu sa'diyya dum o magalle mabbe so waati kanko ari wa anda ko malal Allah herti dum gila hanki Allah yimbe fo ne gulle ne bi Allah rakkam Allah wi rakkani ko halimatu kammi kanko no anda de san ngal do majjere o wi yumi nami yumi yami nangu ya ngel bingel tan sabu ganum ma den dum woni o ari e galle annabi sallallahu alaihi wasallam o yetti o wi on gala muyne tengel be bi'a ha min jogi ba magel ne wurani o yi bismillah kon min de ko min muyne tam bi ala min ka ala bas min ka ko min donko bi tanju muyne no dum won nen halima ari do ketti annabi sallallahu alaihi wasallam o wi nde o jetti annabi de o tini won ko naati e banduma ko he rokki mo cialal kanko halata kanko de hali won ko naati on de rokki mo cialal o tiri endi makko di dilli o tiri bandi makko du heewi ko pongel o wonno don o muynini annabi sallallahu alaihi wasallam galle mumen annabi sallallahu alaihi wasallam jebi annabi sallallahu alaihi wasallam jebi muynam dam dum woni yummiraado wi bismillah nawmu hol hikma ko annabi nawate ton aada arabebe biddo so newu yama ladde burata suusde e biddo ni hiide wuro adande fulbe be bur suusde e bibbe e ladde wadata non kadi kambe buru wawde demgal ay fulbe be buru wawde pular e enen wobbe gaabe parce que enen pular men jilndire e jolfen wala ko nandi hen kadi kambe burata wawde teldude jogade jambaragal neddo fo tusdo teldude burata wonde gorko dum wadi be nelde bibbe mabbe ton ha muina ha neho ha gasna ngarta ga ndendina needi to e needi ga dum annabi sallallahu alaihi wasallam nawi dum ton dum woni nena halima nawimo yimbe fof nawi be jaadi nde o jetti annabi sallallahu alaihi wasallam ma qalahu awwalan fa Allahu akbar nde o jetti annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar o manawa ne Allah sallallahu alaihi wasallam de annabi serta yumum tan annabi Allahu akbar o wi lahum marrafiq e Allah arrafiq al'a wana nam jadi tawdo to pamitu Allah dum yumma halima nani ka hala yumma ko nani ka hala jodno be nani ka do hala biski cokol jibnagal jon joni dum woni yen halima nabimu lahu bada fibtida il amri ma'dilatun lillahi adlun bada fi talika al umami eske ala jimalik si walli an o wi anabi sallallahu alaihi wasallam non dal makko feñi gila e on saha yum halima en hala o wi ne wadde anabi sallallahu alaihi wasallam jogi biddo kanko nena halima en wi abdullah ibn abi zuaybat o muyni dum on ko biyiko o muyni anabi sallallahu alaihi wasallam e endu makko nyamurdu anabi muyni hen ha moddi o watti annabi emdu nanurdu annabi sallallahu alaihi wasallam sali muynuti o wi
joyini kadi ngena wande o wi baata nyanden o adrima nyamuru o watti annabe nanuru jabaaji hande yo fuddo nanurdu o fuddo annabi sallallahu alaihi wasallam indu makko nanuru annabi muyini jabi o watti e nyamuru ka annabi sallallahu alaihi wasallam sali ngena wande ko watti e nyamurdu annabi sallallahu alaihi wasallam muyini o watti e nanuru annabi sallallahu alaihi wasallam sali kande o muyini annabi sallallahu alaihi wasallam muyel ko indu wotru heddinudu rasna dum minni ko minum bi ko nabi sallallahu alaihi wasallam nuddi gila e den sene muyina kosam muyina ko indu wotru heddindu baata won mo rendi on wa muynuti ha jira oxe ko ngari mawti alaj malik sibi lillahi adlum bada fi talikal umami tare non dal peñowal e odon saha saha cuka saha muynal cukolel non da tare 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 anabi sallallahu alaihi wasallam wadde neena halima kaabisaaji allah alaj malik si jokkana en o wi fama yu addu wala yuhsal ladhi laqiyat fataru sa'din min al ayati wal imami ay o do neena halima ko hawri e kaabisaaji e muynendemo nula allah sallallahu alaihi wasallam wawa limete wawa tongete neema kadi mo dañi hen neema mo dañi hen wawa limete wawa tongete kaabise mo adi yide ciagalnde bandu makko ndu dilli bandu ndu heewi kosam are en ihe o muynin annabi gel e gallumen kaabise deftuden ko atanu ha sabakat ndebe jalti wuro o wadde mbabba tiidi mbabba fay mbabba dadi bamdi di wayata nodi tema zaaka aadatuha dum wonan aadam mbabba kanko kay o wierno ko bandira e pade kam e bi min tampi faddema hande e bi e halima an fatimin Baba Morsi. Owi onon. Bembi mo an, mata wana mbabba ma ba ngardono da nane ba. Mata wana kamba woni do. Oy wallahi la hiya. Wallahi kamba woni do. Bembi he inna sha'an hala ujabun. Bamba den hawni. Yan bamba na do korni haydara wa ya wa ya ti minen imin patadum. Hande ina dada bamli amen. Atanu ha sabaqat. Ma dhaka adatuha. Dum wana no ada mbabba ba dadde. Ala. Kona mbabba ba addi ko dado ala sa mbabba ba dada. Dum koy lawol he bismillah de neena halima fini subak ena daw makka o orni mbeyon makko pot kon njor kon mo ala ko nyaami way nyaminti anga en mo ala ko nyaami way nyaminti kadi den hitande ladde ne yori ndiri tan tobani fas ladde ne yorni bi kos beydi ngala ko nyaami ladde so ngatti wuro ma nañ ko nyaami de neena halima kanko ala ko nyaami mbeyon kon ne njori mbeyon kon ne pooj o ay o wi gaynako o duusi gaynako ha yelti wuro o wi gaynako yo ya gaynako o yeh Allahu akbar o e der nyalawma he ciagal tousubar o attiri annabi sallallahu alaihi wasallam galle he barkenaate galle fathunaate galle niwyanaate galle alaji malik si wi wajaatil bid'ashatul jadbi hitande ndemmiri wondi e heege ndemmiri wondi e hitande yorne den ndemmiri addi kawis jew ndemmiri ndi jofti kanji foyde pay kanji foyde kee kosam asbahat shuwalan ijafan busayri allahu akbar wa amsat ma biha sha'ilun wala ajfaw busayri bi ndawande ko di joddi ko di podji kadi ndemmiri ndi ndi kiri di ngarte galle ta nabi sallallahu alaihi wasallam nate galle a wiyata golne fooje wiyata golne yori kanji fooyi pay kanji fooyi kewi kosam busayri bi akhsabal aishu indaha ba'da mahlin idha ghada lin nabiy minha khithaw gil nabi sallallahu alaihi wasallam watti muynude enen halima alla etti marsandis e yaajende e ngalu e neema hebbine galle nena halima eskay na sallallahu alaihi wasallam o do kaabise nabi sallallahu alaihi wasallam dañi dum an sallallahu alaihi wasallam holli dum e galle nena halimatu sa'diyya ndemiri jonno weti yimbe be bi halima nyaami yari kosam gasti rokki hoddi e mudum weti kadi ndemiri makko kadi ori jofti kadi ene buri fayde ene buri harde ene buri hewde kosam te en bi ladde den yori o yari kadi kosam dam kadi o rokki bandiko en jonno jogino den gaynako fuf seki gaynako mudum o yono mbelaka aynoyti aynabbe o mbelaka aynoyti gaynako halimo to yahatato ton en wadi nyamde bayim na ngarta ina kaari o non mbelaka aynoti bayim on kaara gor fo oppi gaynako ewoy gaynako kod den aynabbe kadi gaynoy be bi onon to gaynako halimo o yahato njeheto kanko be makko diso ngarti ngarta ka kaari ngarta ka mari kosan aynabbe be fof njaha
to gayna ko halimo o nena halimo yahato nokku o fof ala ko nyaamate bewa nena halimo so tukkima e leydi fuda nyaama be keddi so tukkima ko ene yori baawa nyaamte barke nula Allah sallallahu alaihi wasallam don woni ko alaji malik siwi fama yu'addu wala yuhsa alladhi laqiyat fataru sa'd min al-ayati wan ni'ami kanko nena halima ko hawri e kawisaji ko hawri e neyamaji dum neddo wawa limde dum neddo wawa kalkilde goldo dammuwol wadi ni Allah addi yaajen hankadini Allah addi amu hankadini Allah addi fathu hankadini hitande non ko hitande hokkere hitande ko hitande yordi jonno o mono moyinina nula Allah sallallahu alaihi wasallam kam ko nena halima o hali o wi bingelam geldo muhammadu me boyi moyinde sokabe gele bibbam haabe be janambe me meeda yide chukolel mawniri no mawnirtani me meeda dum yide alaji malik si yimani en dum shababuhu ma ghulamun shabahu abadan chagatagal annabi no mawnitini chukolel meeda mawniron ha abata meeda fuddade meeda wurtuyade wana ko adi wana ko ara chukolel mawnino annabi sallallahu alaihi wasallam meeda watte wal yawmu shahu ko chukolel muyne wel ko mawnata e lewru ko dum annabi sallallahu alaihi wasallam wonata e nyalamba goto wal yawmu nyalawma annabi sallallahu alaihi wasallam shahrun ko lewru chukolel wa amun shahru dhil karami hitane ko sukabe mawnata hen muynobe dum lewru annabi sallallahu alaihi wasallam mawnata hen hawnaki hababi shahrayni annabi sallallahu alaihi wasallam watti ladde kan yar ele bididi lebbi didi annabi sallallahu alaihi wasallam watti ladde wa fil jimil qiyam lebbi tati annabi sallallahu alaihi wasallam dari yum halim halat wa fi dalin ghada mumsik al judran zahim mi annabi sallallahu alaihi wasallam hebi nay wati nangude bale en ekito yaati annabi sallallahu alaihi wasallam jogi himmede annabi sallallahu alaihi wasallam jogi himme wa qudratul mashy fiha in annabi sallallahu alaihi wasallam wati wawde yaati haqiqa ko lebbi joy wa asra'a fi wabin o wati henyaade no neddo henyorto ni ko lebbi jeegom ko fi zai yas'a sa'ya mu'tazimi wallahi nabi sallallahu alaihi wasallam dañi lebbi jeedidi watti yaade ena dogano neddo kanyire jom haajo dogirsani lebbi jeedidi fi hata kallama lebbi jeetati nabi sallallahu alaihi wasallam waawi ekkitaade haaldi ni wi'en nenne baba nene baba ari ari jodi o haalda non lebbi jeetati wa fi ta'in fasahatu lebbi jeene en baabi haalda haala haala ba char o wi mahmoudou awale jam lebbi jeenay annabi sallallahu alaihi wasallam haala ko haala labka cer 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 hono la kalde tani ayno bawda wa ayno haala maka way weldeni no way regadi ni annabi sallallahu alaihi wasallam haalda fasahatu fi ta'in fasahatu lebbi jeena annabi sallallahu alaihi wasallam haalda haala fil ya yarmi o yu'i absar al-jismi annabi sallallahu alaihi wasallam lebbi mako sap o watti so weddima do fiyata do burdo wawde weddare so weddima fiite don lebbi sap dañani hitande taw lebbi je andi arabebe sokade mabbe ngekkito ko gede didi weddade e sipirde selemeje non kambe ko yimbe hare ay enen soka men gila en pamdi ngekki tortok affaire lamba en footballuji en dum dowuji en dum woni pijirloji u men ko kam soka ma pijirta ko weddade pijirta ko ettude golfo etta leggal ngone waddinen tipir en bada kom selemeji do wonno kom ko yimbe hare annabi sallallahu alaihi wasallam de hebi lebbi sap fijirte ko weddade kanko so weddima mawdo wa weddade don so weddima ko fiyata ko mawdo wa fiyata don tari nula Allah sallallahu alaihi wasallam alaji malik siwi min qabli amayni jafaran kana dha adabin ko adi dubi didi dal kan e rabbidinaade tan nabi sallallahu alaihi wasallam sembi timmi annabi sallallahu alaihi wasallam sembi timmi gasi kala ko wiyetno e gorko are annabi sallallahu alaihi wasallam tiidi waawi yaade waawi haalde waawi joodaade waawi addude waawi neleede waawi artude waawi heñaade andi haajum kadi nehi watti hen kana dha adabin ko jom neeti ko jom neeti hanki on nek he walla he cenki ena kali holko wonno neeti ena kali holko neeti nafata
en kali hol faydagal neti anabi sallallahu alaihi wasallam kana za adabin kojum neti alaj malik siwi gele ndeys allahu akbar gele anabi sallallahu alaihi wasallam ne yar hitande lebbi jeegum hitande lebbi jeedidi nantar ko muhammad kala nelaw ko muhammad ew en hawra hayso hunde wodani sa nile anabi sallallahu alaihi wasallam o yahu adanma adan woni sukabe ko hitabe hayso hunde ne wodi sa nile jom yo artabe dañani mi hebiri kari mi hebani mi hebiri kari hebani anabi sallallahu alaihi wasallam hayso hunde ala e pirikaji sa nelima ko cugulu so yo hebado adanma dum wadi de wodi cugulel ko muhammad arminal ma muhammad arminal ma gor fofne andi barka so nelima ko gatto kanada adabin ko dum needi o wietaami tampi o wietaami waawa o wieta o don baawi nelde o wieta do de wona gallaamen do de on laabi on gona nenaamen fo wieta mo wona yimbe janambe gor fofne nelama no welda o monahani dumen alaji malik siwi lillahi darru adibin shabba fil yutumi kaabi se allah neddo al yatim neho neho neto tawakari ko al yatim mawna al yatimagal en di do needi allah akbar ni annabi sallallahu alaihi wasallam mawni rahibi dubi didi ni annabi sallallahu alaihi wasallam muyniri ena jia ko nena halima yi kanko ndari o mandara yitere makko taqabbala ar-ra's ash-shatun fi shuhudi halimatin wa qad sajadat wallat ila al-ghanami ndambiri makko atti nyalawma tahbi jo kishida annabi sallallahu alaihi wasallam ne jodi ene lelna ndambirdi ari ha sayyidina sallallahu alaihi wasallam do etti demgal mum fawi e hore nulada sallallahu alaihi wasallam laaji ndambirdi jusi hofi koyde mum jetti tiinde mum fawi e leedi sujja nabi sallallahu alaihi wasallam ndambirdi ummiti faati e ndambiri dum neena halimen haldum hala kane weli non ciar do mi do welan dartinde kono musiddo wi kadi yawtande ko timmunde mi dende hankadi nabi sallallahu alaihi wasallam aden gari ha ngurnama ko ittima ha do e en bayno bandirabe be kadi ko anabi sallallahu alaihi wasallam ko gasata ma anabi sallallahu alaihi wasallam sa muti naka joltodo baade en jettimo gileto jinnabe en gaddimo haato jinnabe makko ha en gaddimo onateere ha en jaltinimo ha en gaddimo o jibinama ha o muyni o gasni en bay wayna do musibe be mbayna dembe do ndokken be aari so hawri e welade allah mo wuri do jokirten hankadi ne kala jottede de mabbe ma en kaloyno alhali wahaju no biiru dani hono aroyto so hawri welade allah kono do ne heddi kadi koko dakhmi heddi do haadino haadin tawakto ni heddi cerno e kon tan so hawre welede allah lawru wona gotul yo allah wurne en tamen dem wuri sa hawre welede allah bo jettiten siro insha allah do no ma en diuma den lombere mawde ngartu yen en gurnam dam fadde no wahyu ardu non jidirdani mbadire non so hawre welede allah kon lawru wona gotul biyambe wassalamu alaykum wa rahmatullah cheni ibrahim alhamdulillah rabbil alamin yettore wodini allah karal goto e gollemo eden nyaagomo kadi kanko tabaaraku ta'ala ndo beedata kisal e yurmende e dow annabi makko tedduɗo hono muhammadin sallallahu alaihi wasallam nyaago allah mojjo kadi yo allah yoɓe mojjere e ɗum kadi koy inde dendangal julɓe wonɓe e yebdeɓe minen fof miɗen ndendi e ɗemgal gotal miɗen nyaago allah yo allah yoɓe mojjere ayi minen de fodde ko beltinɗa min ko e nela sallallahu alaihi wasallam fodde ko mbaɗanɗa min ko inna sallallahu alaihi wasallam minen de fodde ko min jiɗan ma ko e moƴƴere inna sallallahu alaihi wasallam min mbawa tan ko minen fof yeɓeɓe belti e nanɓeɓe belti ƴettude minen fof min ƴettuma tan min gaccuma e junngo allah eyyi allah andi kañum holno wadde se ma so ɗum ɓenni bandiraɓe sehilaɓe sikki ala en ji no allah feeñiri e oɗo annabi sallallahu alaihi wasallam guila e jinnaɓe makko to askum wen ha yetti yum makko aminata e ba makko abdoullahi moƴƴere mumen e ndimagu mumen ha yetti ngal ɗo dewgal no nanirnoɗen no haalir hakkunde baba abdoullahi e yumme aminata no allah feeñiri hen e kadi ne nde kanko sallallahu alaihi wasallam nde o naati e nder reedu yum makko ñande tuggi tan nde o naati e nder reedu yum makko tuggi on ɗon jamma ha yetti ñande jamma o jibina en ji kawisaji e moƴƴereji allah no allah feeñiri e muɗum ha ko jibina ko en ji hande no o muyniri ni e no o mawniri ni kanko sallallahu alaihi wasallam guila ɗo tan elle en puɗɗima famde oɗo ko joom gueɗal oɗo won moƴƴere nde allah jogori wadde e makko won moƴƴere nde allah waɗi e makko kono noon nena sallallahu alaihi wasallam dendagal fofof de allah waɗiri ni tan ko ene holla tagore nde wonde ayi min de nelalam ngal ngal jogorimi nelowidemo ngal mi finani tan banmi ngal sa yi mi suɓimomo mi waɗimo annabam
batindi de annabaabe mi wadi mo mi wadi mo almaami nelabe dum wona azar mo tuba heewirini wonto dewdum e makko alla holli en to rewdi e makko kango sallallahu alaihi wasallam no wirini yewtande andi jokki kono non haade jogiden ko balde sappo e go e so alla jabi yewtere faande en diwat tan payento bangi wahyu de wonno faayido ngurdam na sallallahu alaihi wasallam fof ko nelal ngal jabde hollude tagore nde andini tagore nde wonde dewtede Allah sona Allah diine l'islam dum do non fuddori ko wahyudo en wayno ko dum woni maksab faandar jewtede batten dodi wadi inshallah yewtere faande ma ciernajo aran men dum e welede Allah ko adi dum non en wadi musibbe be ganduda ko kam ballata men e kala saha yibbinde jewte baadni jewte pewtude e diine ko wayno ciern Abdourahim Ba bi bammen sam fatam ko sagata dariidu kanyumni hande e lomtani sallallahu alaihi wasallam jenginde julbe wonde ciern Mamadou Ly ciern Mamadou Ibrahim Ly kanko jogini men yewtere andu diine ma wondude Oustaz Abdoulaye Thiam on kadi ne ko dariidu feewi e wallude ene jewte diine de e musidde men Baba Kouma Ba kay e musidde men Isma Ba en kaali non to bangi almudagu de wonno fuf ko kambe almubbe wuro ngo en baawata tan e jamma goor haalude be kambe fuf ko den podino jamma fuf ma wodbe limtene hen ko mo ganda ko ciernu model nyebbe ja wonde ciernu tijani oldu e ciernu amo tijani e ciernu Oumar Ly e ciernu Youssouf Ly be fuf dinra meden lilibe eden calminabe eden miltinirabe e yewtere ne ganduda kam woni yewtene sallallahu alaihi wasallam dum non sen Ibrahim min dokkuma mbawindira e bandirabe ha jango so alji alhamdulillahi rabbil alamin yettore wodani ko Allah gandal jeey ko Allah mbawka jeey dum ko Allah hattan jeey dum ko Allah bandirabe julbe dum do wonno ko Allah newnanno min wawde habrunde demon hande o do jamma e yemiro re ciana aliyu cham min beltani on tan fadde minen ne ko enen dende yidde e ko enen dende sago ko enen dende ko gollal gol gollatengal wana dadde min on jojjini min ga hen haltidde e modon ala ko yidde ligganade on tan e daranade on tan e foftinde on minen min kera e tampude halde annabi sallallahu alaihi wasallam on min kenno on tan e jodade e foftade gonon hedade he kono wana dadde wana burde wana andude hen ko andaka dum ko enen fof dendi hen mijoji heewi jeebowo do wala kedotodo do tawna dadi min hen ko buri ko min kaata ko tawna andi hen ko wappiti ko min kaata ko kon tan minen min kaadani on do e mi ror chairman ciano Aliyu Cham min biya kala ko nan don hen ko feewi ko mojji e ko yodi no biidan hankini tan e hecciankini tan ko duaw ciano Aliyu Cham woni ko hebbito en kala hen ko wadi jumre e tatande to barke halaka kadi ko kaalo o tan woni no haldi non neddo fuf timmani min jerlino on min jafon on sawri e welede Allah ma min ngarto e mon kom jango yewtidde e mon ko faati e jeppugol wahyu e nula Allah sallallahu alaihi wasallam no ciano Mahmoud so wini assalamu alaikum wa rahmatullah dum non yemirore nde ko yemirore ciernu men ciano Aliyu Cham yewtere welnde nde ko ciernu Ibrahim Ba do wantuno mon golle de ko musiddo mon Mamoudou So kono to karallagal to woni ton ko musiddo men Abou Sek men dokki mon aadi ha jango e odo waktu ila lika ibadi yani nulado muinini chubado on woni ganyado biyetedo baso totta nulado sayyiduna muhammad njimo mi e koydol o jaggimi e doyngol o yarnimi e tiangol eske ya rasulallahi ina fo mbadenni mauni nen sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna muhammad noddo wonoddi ya halima saadi an geno windi muinini tubado annore arsh kame nuru kursh manuru shamsi ko imanu lado sayyiduna muhammad kaldo way lelli ko mo mi selli an allah wali es